أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد أمة جلب فلب ɓadiɓe dayiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wonɗon hande ñande abde nogas e go'o lewru korka hitande ujumere go'o e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e joyi hijira annabijo meɗen muhammadu sallallahu alaihi wa sallam fototirde ñandere go'ore lewru setto hitande ujumeje ɗiɗi e nogas e nayi dañeki annabi isa e limgal Gregoriya jam Allah tabbitanamo. Hande ma bane mbowɗen e waɗuki e nder lewru korka ndun nde weeti fuu en jooɗo en janga goɗɗum daga nder ayaje genal modibbo meɗen mala awwalu foɗana en nden bomin bomi tokkano en firo magal e ɗemgal fulfulde. Hande ma e muwe jomirawo en fanan yeeso e ka e darnuɗen keña en mbalino nder suratu Ibrahima en jangi aya ngota. Hande bo en tammi ummaki e dow aya ɗiɗaɓa biyolo Allah ɓangiɗo ceniɗo الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. ɗo jomirawo ɓangiɗo ceniɗo nane wino en ngam o handita mumin en ila siraɗin azizil hamid faaki e laawol jomirawo jaaliɗo bo gettiɗiniɗo. To ɗo tinde ɗum hoƴoy ila halfu jarrin siraɗi ma sama les e ila al azizi bo hanum bo hakkunde muɗum e siraɗi ma'ana ɗum mudafun e mudafun ilayhi. siraɗil azizi alhamidi bo ɗum tindinore azizi dama tabi'ul majaruru tokkiɗo masowo les fu hanum ma masay les. al azizi ni jaaliɗo ni ɗum inde jomirawo tindinore maako. alhamidi bo ɗon ma ɗum gettiɗiniɗo ɗon ma on tindinore maako. sai inde maako mawde tokko yare onte allahu to kadi hanjum ɗo o wi'i a wawan mbi'a allahi ma samo les oye bil jarri ɗon lattaki kenan badalun a wattiti daga azizi daga hamidi ila siraɗillahi azizil hamidi kenan. tinde nane ma tindinore tindinteɗo ɓuri sembuɗuki e dow ɗume e dow tindinore ko ngaɗa badalu ko bo mbi'a a'a ɗum adafu. to ɗum badalu ɗon wato ɓuri joɗaki hanjum wonte ila siraɗillahi moye woni allahi al azizi alhamidi. ngam hayre tindinore nde yarayi ismul jalala allahu nde hayre woni inde mawde nden inɗe luttuɗe fu to ngari sey tindina nde amma hayre nde warta nde latto tindinore inde wonde ngam hayre woni mawde arandere. to ɗum wi allahu mo famaka ɗo wiyata al azizi jaaliɗo to ɗon ɗum wiyata alhamidi kadi bo mana gettiɗiniɗo ngam mano emo jangire e masde les e allahi yawwa. bayanu ko bo latto atfu bayanin moye woni al azizi on alhamidi way mo gonduɗa e noon ay allahi de wonte al azizi alhamid lattake atfu bayani ɗum atfutuki amma bo ɗum mana wangaram moye woni azizu moye woni hamidu hanko woni allah. wama ba'dahu sifatun ko tokke ɓawa fu kadi ɗum tindinore. warrafu to bo a wi'i a turi giɗa allahu bani alaramma meɗen jangani en allahu allazi ɗon bo kadi mubtada'un ɗum fuɗɗuki haala kesa ful.
to kafati yeso kafari kanton kenan wali ila siradil azizil hamid harta awtade har fere kalkala e ragare aya bane mbinoɗi nden kadi allahu bo fuɗɗa haala kesa ful hefata yeso kabaru mako kenan allahu allazi hankoni allah on law ma fi samawati mo asama marɗo asamanji ɗi fuu maji wama fi lardi e ko woni nder lesdi ɗum fuu majum milkan ɗum maral mako o mardayi e moyema wa kalkal tagdima hanko tagi o tagidayi e moyema wa abidan rewki ma ɗum jeyaɓe mako hanko ɓe ndewata to moyema sona hanko ɗo milkan ɗo ɗon way woni inare fottirki na way woodi goɗɗo yaɓade muɗum bacci muɗum dabbaji mum ɗume ɗum fuu majum inde majum mujazi kawai ɗum mujazul aqali ɗum ɗaccanima ɗum mbiya ɗum maɗa amma haqiqa kan an e maral maɗa fuu ɗum maral jomirawo ɗon woni haqiqa gonga hal haqiqa haka kamma noon milkan ɗum maral jomirawo wala mo o hawti non bo kalkan ɗum tagdima ko wala goɗɗo wi hanum tagi goɗɗo har baccon pamaron en noddi mbiɗen an kam baccel moye taguma dada mana ngel wi aa baba mana aa asibiti ɓe tagumana ngel wi aa ɗum sodoye juggena ngel wi aa baccel famarel fa to an mo taguma baccel famarel ngel wi allah mana famarel bo na jangirde ngel yehi ngel andi noon ɗum ba ngel andi lallay dada magel wala bawɗe taguki da dede ko hakkilo hoƴatano kan to on ƴami baccel mo taguma ngel wi'a dada magel an bo dada ma bo mo tagi ɗum ngel wi'a baba magel mana irin annabi ibrahim ko nabi ibrahim na meɗi ƴama baba muɗum e non ko ay dada muɗum ko oy ay min kam mo tagi an oy dada maɗa mana oy to mo tagi dada am oy min mana oy an bo mo taguma sey hello araba to yettake kerol taggu e wawata daga ɗo sey hawre ay sey hello oy uskut to itaminana ka sey daga an ɗo a ƴangi anda tagu wato ɗum yettake mo hanko kenan to annabi ibrahim noon waɗi to gamma noon ko duniyaru jooɗi jomirawo kanko wiyata hanko tagi kanko jeyi wala bo goɗɗo meeɗi waɗa jayiya wi'a aa ko jomirawo wi'ata on ɗum ɗon de na ɗum noon min woni taguɗo min woni jeyɗo min woni marɗo wala goɗɗo en pampamtiri bo en kefti wiigo fuu gonga nga ɗum meeɗi rewki e ɓaawo lesdi ɗo en andi ɗum fewre ɗum fewanga tan noon tan hanga ma nga andina ɗum jomirawo ba lekkona mala'ika en na annabo en na ko ɗum rewi fuu ɗum andi mana ɗum fewan ɗum noon tan naway ɗum gonga ba wa waylun lil kafirina ande konngol yangada tabbitani heferɓe kam min azabin shadidin daga yangada gokka ñatka shatuka tinde ɓe jaɓayi jomirawo woni takɗo hanko woni marɗo hanko wonte deweteɗo ɓe ndewi goɗɗum ɓe mbi gonga mari ɓe gi gonga tagi ɓe ay ɓe jukkiti jomirawo won ɗon jon ko ɓingel dañuɗa ni an bo ngel ƴoƴi ngel mawni ñamnuɗa jarnuɗa ngel ummi ngel kay min fa na an woni baba hay ɗum mettuɗum ko jama balle tagdi maɗa ndi an tagi hunde ɗum ɗo nen o seɓoye legga ori o ɓaari o ɓaari o hanga woni allah ma ko taguɗo ay bo noon da waɗi to allah reenu hanen kannane ma ɗo en jarayi kosam mana rewki lawru daga aran ma en anda ndewen goɗɗum ko luuti jomirawo gamma fulɓe ɓe goni fuu darti maɓɓe kolli wigo iga wanguki diinal l'islamaku ɓe tokki diinal l'islamaku daga nde ka yottiɓe ɓe musayi ngam on ɗon mama maɓɓe gonɗo e leddi ɗuɗɗum kayrawan ɗo leddi tunisia ko bo mbiyen leddi libya daga nde juldanku nasto e lesdi africa o musayi nde ɗum wasinanimo bo e o tokki nde o tokki bo shikenan fu leñol he tokki kamma noon juldanku daga warki majum ma aran ma jaɓi ɗum kawai wala goɗɗum ma to bo darti ɗin kolli bane ɓe mbi'ata noon wiigo hanko uqubatu bunu nafin hanko woni arandejo mana arandejo baba julɓe bane o yata o uqubatu jaddul lil fulanina min arab wa min fuuta kanat ummuhum bajjo mangu ɗo cheikhu abdoullahi wi foodi o waddi ngol gimol e nder defte muɗum ɗiɗi in paqul may suuri nden e tasyinul warakati
nden Cheikh Adamou Ilori hanko ma o waddi dartolngol e nder deftere mako nde mo yeta al islamu fi Nigeria o ɓe fu maɓɓe ɓe mbi hanko kan Cheikh Adamou nde nder infaqul maysuri nde Cheikh Abdoullahi nden o hoocoy o jo'ini mana wigo uqubatu hanko on te mama fulɓe mana o woni daga larabanko en ma Qurayshanko en mama maɓɓe bo debbo bo ɗon bo hanko bo bajjo mangu hanko bo daga Fuuta Jallo woodi leñol baba mangol woodi Fuuta Jallo woodi Fuuta Toro nden woodi kadi mi tammi ɗiɗi leƴƴi hajji on te mawɗi ɗi ko moye ananay ko on Fuuta ko on Torankejo ko bo ɗum Jallankejo anen ɗo ma en nana ay nda iri bano ɗo gelle Jallori mana Jallankoye ana daga toon ɓe gurtoy daga leddi Sénégal to ko ɗum wara leddi Sénégal ɗo e leddi ɗum wonno ɗo leddi mana Tunisia ko bo mbiyen leddi Libya ngam wakkatire nden kan ɗum fu ɗum hawtu to hanko Uqubatu bunu Nafi hanko tiggi gelle Kayrawan bo hanje wonte gelle Abu Zaydin al Kayrawani jemu risala meɗen ɗon woni gelle maɓɓe to hanko sahabojo o hanko wari tiggi gelle ɗe nde wari o honi barbar wiyeteɓe barbar hamɓe ɓe barbar to ɗum wima barbar na ɗum leñol gotol ba ayi Kanuri e nder Gizimanko en e nder Bolanko en e nder Margi e nder Kalumbo e nder ɓe ɗuɓɓe ɗum leƴƴi ɗuɗɗi ɓe fu maɓɓe inde maɓɓe barbar ɗum woodi inde maɓɓe e nder defte mawɗe mi tammi e Isharama on jangi min Ali Barbara ko yawwa woodi min Ali Barbara to ɗum hamɓe ɓen gonda ɗum yimɓe woɓɓe cusɓe mana honoɓe sosai sanneɓe sonoɓe honoɓe sosai kande juldanku warani ɓe ɗum turoyo goɗɗo wara hona ɓe dilla ɓe kuyta ceferaku maɓɓe hende ɓe ngaɗi nde 12 nden ɗum yerɓoy Raabe nden kadi wari han nder leñol fuu gabaɗe hanjum waɗi ɓe giɗa biyeteɗo Raabe to no hanjum waddi siido gomma hakkunde meɗen e maɓɓe laataki maɓɓe anen mama en meɗen gaddi juldanku haɓe bo ɓe giɗa ko wiyete juldanku ɗum sa'ire ni fuu ko waddoyɓe ɗo har ɗo ɗum har sali ɗo fu ɗum fu majum doggoyki juldanku tan ɗum wangiri daga fuuna hamɓe bo ɓe doggo hamɓe bo laamu ɓe marno daga war ko juldanku wara ma duuɓi e duuɓi dawla maɓɓe dawla gokka mawka to heɓe doggoy kadi woɓɓe naftoy ɗo lesdi Afrika iri bano kare en kamma kerol maɓɓe ɗo leddi mana gelle Shira tan daga ɗon heede wuytuki kadi wonde ɓe nani juldanku wangiri hirna to noon hunde ɗum wontiri hanjum latti woodi to hamɓe ɓe siidotirde hamɓe mbiyete Kanuri amma ta yi bari ɓe fu maɓɓe inde nden hoosiɓe ɓe fu har Gizimanko en har Bolanko en Margi en fu ɓen non ta yi bari ni inde nden hoosiɓe amma hamɓe ɓe siidotirde hamɓe woni Kanuri azabin shadidin yangada nawɗo الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد الله يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi ɓe yangada shatuka wodani allazina oye na'atun tindinore maɓɓe on ɗon yastahibbuna hamɓe wonte ɓen ɗon yiɓɓe ayyaktaruna suɓanoɓe ko'e mum alhayata duniya gurdan duniyaru tan ala lakirate e dow lahira ya dow lahira kay moye yi'i hekkaɓe subtaci kaya duniyaru woodi goɗɗo e wancide ɓe gancida e mako e social media nder o wi'i gokka bo ɓe anda haala mi tammi o ɓuri ɓe anduki hunde ɗum ngimo wayi e hoggona e aljanna ɗume giɗɗa sey moye ɗum hokkamo hoggona e gon taw hefti ko ɓe gaɗi ka jalki way fullo ɓurni hoggonayi e dow aljanna hanko bo ko wayi ɗum hokkamo hoggona e gon taw ɗum hokkimo hoggona e gon taw e gaɗa ɗon bo kadi haala aljanna bo ɗum ɗaldamo e jeemu aljanna ɓe gaɗi ka tusanaki o da aljanna da garken shanu mi kawi so e abani garken shanun tukun gonga mako ay e dabare mako tsar hamɓe bo ɓe kammuɓe joritimo kadi ɓe gonna bawɗe hokkukimo aljanna bo
joni to mo suɓi aljanna ɓe kokkay mona aljanna ay koɓe godi bawɗe to mo suɓi ka hanjum wonte hoggonayi ko oye to ɓe kokkamo hanko hoggonayi gon taw kana mo aljanna mo heɓe ɗalda mo jeemo aljanna o kona noon a yana mo heɓay ɗiɗi ɗin ɗi hu o hondi yawwa amma joni to mo subti aljanna ɓe kokkay mona aljanna ɓe ngala bawɗe hokkukimo aljanna nda ɗum waɗata asar to joni noon to ɗum tuddake ma ɗum ƴamima ɗum e hoggona e aljanna ko giɗɗa henana bata a yii hoggona e giɗɗa ba a waɗi geddu ay ɗon hakkilo gomma qali mimma e ɗum jali jalinamo sosai hangi ba ɗum jala he kadi tokkitimi kaya ɗum hemi nana mi huɓɓita mi nanani ka o de o ɓuriɓe gonga o ɓuriɓe hakkilo hamɓe o ɓe jiya ɓe ɓurimo hakkilo ɓe jalamo ɓe gaɗi ka komen eɓe bindi no ɗan fulani ya fifita garke akan aljanna koye garke shanu godu ɗon bawɗe hokkuki to on kokkay en dokkeyam to on dokkatayam bo haala aljanna bo na on ɗum moɗo on ngala bawɗe dow majum anon to kadi allahina yastahibbuna hayata duniya ala lakira nde ɗum wari ate kendi ɗiɗi nda atal duniya nda atal lahira fu an koyemo suɓa atal duniyaru ngam hayru o andi dalika mabalago hum minal ilmi kerol andal mako kenan o anda takayci lahira ɗum ngam wana wala imanu mo jaɓayi ma bolle ɗum mayayi ɗum ummitine nden kadi wo belenga gonga wara ko mettuɗum goɗɗum wara hanko tinani mako to ɗum mayi kan ɗum waati ɗum halki uwaɗo nder leddi latti leddi kadi hanum joni ɗon tammanto ɗon ummitine hokke goɗɗum belɗum nde kadi gaɗa ñawuji ɗi gaɗa waade gaɗa uyeki nder leddi kadi wo ɗum estitira tagu way ummoto kadi wo hokke goɗɗum hanjum woni ɓe jaɓata wala imani to hanen bo danane ma dina men ka inde ma ka allazina yuminuna bil gaybi nuɗɗinoɓe hundeji birniɗi ɗi gi'ayi nanayi amman to jomirawo wi ka jaɓe ɗum hanjum wonte mantore meɗen mawde en gi'ayi en nanayi aljanna ɗum amma en nuɗɗini jomirawo ɗo en gi'ayi mo amma bo en nuɗɗini annabijo yidde meɗen e maako ndaare sey gi'aba en fu en joɗodino e maako hanko woni inna men hanko woni baba meɗen en fu en giɗimo kona noon na fiyani en balli feere feere mbimi joni haka e duniyaru ɗo to ɗum wi'i hande shugaban ƙasa Amerika wari Maiduguri ko e ɓandu maɗa kona noon amma joni haka daga ɗo e joɗinoɗen to ɗeno annabi Muhammadu e ɗon e Maiduguri mi tammi ɗuɓɓe ɓe kotata cuuɗi mumen kona noon ko wala ceede mota ma dilli sey toon fayi ade ate ɗen keewi kay ko wala ɓe min gaɗay kona noon nenan ɗon yidde annabijo tabitiri e nder ɓerɗe meɗen gamma noon en giɗi annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallam gamma noon en ɓurnayi anen kan duniyaru e dow lahira kawai jonde duniyaru meɗen en ɗon joɗide dow laru tan ɗume woni laru sey a ñaami sey a yari sey a humti a joɗotona kadi du joɗoroma a joɗatako dole ummoɗa pipitoɗa ni keɓani ñamira jarira kumta keɓa gaɗa dina maɗa ngam ko wiyete jawdi ɗum mimi anayen ɗum ma e nder ari bana anen joɗiɓe kawye kan ɗum wiyata jawdi ha garori milna tagu haɗa ɗum dina sosai hede to aran ma ɓernde nden wala no dina kam ba to wala dina kam bo ɗon na seɗɗa go he heɓa e ɓarkino hen a wartata ɗum julde e muɗum zura wala ɗon e asira e dow nawon gokkon kon ɓurayi 30 tammaki wodi ɓurɗo 30 maral muɗum jon kan e hakkude meɗen ɗon gam na wala ladde na on kon ɓura 30 haɗima julɗe zura haɗima julɗe asira haɗima julɗe magariba e jam'i haɗima e sha'i ɗum fu majum ɗum haɗima mana way a ton hakkilani mardi maɗa a joni kan ɗum wala ɗum ɗuuɗa sosai gamma noon ɗo joni ka ane wala ko luttani en banda tokkuki Allah ngam laataki mana hunde duniya ɗum fatiri gaɗa en ngala lasɗe ɗe ɗum durata har jawdi subla tagu to ndi woodi kan na gonga ndi wawai ndi subla neɗɗo na goɗɗo e zaman annabijo ɗon sahabojo goɗɗo o torake annabijo e ya rasulallah darne gontirmi mayafire an woore he mi wari mi juuliri e maare mi hota mi hokka kore an hañum ma juula e maare ngam hayre min godi senide wonde min giɗa min juulirana jomirawo e koltal na bongal ba hayre tan min mari ay ya rasulallah toranayan ne mi waɗa mi heɓa jawdi annabijo hendiri e maako o luɗɗini annabijo e toranimo e Allah hokkuma be'i e baali e mare oy amin shikenan jawdi mana hikenan sey o heɓi be'el ngel fuɗɗi rimuki e ngel rimrimtira ngel rima e ngel rimrimtira mbe on harfitini ɓe anguware mbe on wane de ko ya mbe
on kwane de ɓe on ƴaka hunde ɗum ndikka mi hota wuttudu gelle seɗɗa ko sikkata hemo woti wuttudu gelle ɓe on he gaɗi ka ɓesdaki har warti hakkude e ƴolde fuu ɗum be'i mako e baali mako sikkenan ɗon ma andi joni mare ɗen joni ta wodi nayi 30 ne ɗi ndura helattanoma fitina ɓe on komma ta wodi gon ande dangare o mbafuwal o ɗum en jeyata tefayoɗo e ladde woni he ɓedda faruki ton sikkenan mo ɓeddi faruki ladde ton daga emo warayno jummare har jummare salori mo heftama o wara hefta warki e warti to o yi yimɓe calo e ayye to haɓar annabijo bo sallallahu alaihi wasallam jawdi waɗi jawdi ko yawwa to eni heɗum latanimo halkere kada ɗon ɗum lillanimo mana o hokka zakka ma o sali o hokkuki zakka ka annabijo ɓawo ɗon o waddi ka zaman annabijo sali ka ɓawo o tuubi kadi bo o waddi ka zaman saydina umar sali ka saydina aboubacar sali zaman saydina umaru sali zaman saydina usmanu fu ɓe sali o ma e zaman saydina ali jawdi nin bo ndi wawa waɗuki noon ɗum ngam na fitina woni nder maari tonno ma en bolwino haala modibbo kiruɗo e waaso e wolwana ɓe haala dabbaji ko nayi gara subla on kaza to magete en hokkimo gagel gongel jalarel weeti emo fartangel o dillidi e magel zura huusi ngel yottake keroɗe ngel andi e gayna he ngel waɗoy kona ngel wartay ko ngel warta emo hokkangel bo nange mutay sikkana emo tokki gaggel kelaniyan har gaggel wartide e maako inare ɗum hokkunomo ngel magariba waɗi zura juulaka asira juulaka magariba waɗi en gaddaniyan ndiyam mi juula ko zura e asira wallahi hande gaggel ngel i to mala an ayye joni nda gaggel gotel tan haɗima juuluki e zura e asira minon bona marɓe ɗi ɗuɗɗi ko giyataɗi kaɗami ayɗi kaɗay ko ɗume ko to maral ngal to ngal waɗi gonga ngal ɗuuɗi ngal wawa ngal subla neɗɗo ɗum amma alhamdulillah en godi ɗum amma bo ɗum yaray ko ɗum sublata en lataki bo aran ma ummaki ma ɗo anen en ummake en tawi baba en men e mama en meɗen ɓurni diina e dow komi tagu ko waɗata fu diina muɗum hanka woni yeeso jaɓata ko meyi diina muɗum ngam ɗum lattanto ɗum indore ma hallude Allah reenu alladhina yastahibbuna an yaftaruna alhayata ad-dunya suftoɓe mana gurdal duniyaru alal akirati e dow lahira nda bo jomirawo e wala lakiratu kayrul laka min al ula lahira ɓuranima jonde duniyaru wa yasudduna annasa ɓe faddo yimɓe an sabilillah e ga accuki atal jomirawo dinil islami dina juldanku to e nani goɗɗo nasta e juldanku ɓe kaɗa ɗum wa yabguna ha ay ɓe ɗaɓɓitana hangal atal dina ngal iwajal lelare ay asabila atal dina ngal ɓe ɗaɓɓitana ngal lelare ay mo awwajatan latto ɗum hunde ɗum famaka ulaika ay ɓe tindinore iri nde fi dalalin ba'idin ɓe goni dow mana erde woɗɗinde ɓe daga atal dina anil haqqi mana ɓe erde wonde ɓe eruki bo goɗɗinkiɓe daga accuki atal gonga ganna atal gonga ka hangal woni atal Allah amɓe bo ɓe giɗa atal Allah ngal ɓawo ɓe giɗagal ɗum ma bo har ma ɓe tefa wonnaki magal ɓe keɓa to wodi tokkuɓe dina kan masiba goɗɗum wara heɓa ɓe haala fofti kowa fofti ɗala julɗe ɗen ɗala sumayeje ɗen fitinaji keɓina yimɓe mana ɗum kowa mana wa'ane ɓe mbayi ko na tagu kan to halki wañayi kowa ma halka tinde kalkuɗo ay way ha e wikki way mutuwa cikin yawa kakane mayuki e nder ɗuɓɓe mana ɗum ƴamde to tagu to mayi ay bano ɓikko ɗume bano ɓikko ñaaki ko ngele feere muɗum tammi hanum tan ɗum pernata a heekon ɗutkon to yanga dañum to ɗum heeɓi tagu henana ba feere mum tan ɗum waɗanta ɗum anda wigo ɗum waɗana goɗɗo on ballentanama mana wiya mutuwa cikin yawa kakane Allah renu en وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم ويدل الله من يشاء ويهدي من يشاء والعزيز الحكيم jomirawo ɓangiɗo sheniɗo yi wama arsalna min rasuli illa bilisani qawmihi liyubayyina lahum fayudillu llahu man yasha'u wa yahdi man yasha' wa huwa al azizul hakim hamɓe heferɓe makka ɓe mbi to hamɓe yahudanko en e nasaranko en fu ɓe gaɗi ka wiki
anon nawol leñol annabo en min andi lalle ɓiɓɓe annabo en amma nawa a ɗum nulowa nulaɓe ɗuɓɓe minon banu israila ɗum ɓuuri nulankimin nulaɓe ɗuɓɓe da to ɗum liloyno ma da ɗemgal ibraniyankore ɗum lilayno ko bo ɗum liloya mala'ikajo mo ɗemgal muɗum andaka ma he jomirawo tan andi komo wi'ata na kaya Allah kan handi nanda e Allah hanjum jomirawo a wa ma arsalna min rasulin toon no ma min meeɗa min nuloya nulaɗo goɗɗo illa bilisani ay bi lugati qawmihi he ɗemgal yimɓe maɓɓe he ɗemgal yimɓe maɓɓe ɗon ɗum nuloyta nulaɗo fuu mo ɗum liloy fuu e ɗemgal yimɓe muɗum ngam ɗume luyubayyina lahum ngam ma o waɗana ɓe wangaram e dow nulal ngal joni hande ɗo to hawsajo walayno e waaso e wolwa a natta haala kan kare kima a paamika ba ɗengal ma ngal fulfulde to ɗum wi'i to ɗum wolwiri fulfulde ko ɗum wima fuu a paami ɗum taral ngam ma on ɗemgal ma ngal ƴoƴirɗa ngal annduɗa ko ɗum wi fuu andi ko ɗum wi hawsare bo wonde to ɗum wi'inde he ɗum firtanima nde ma he to ɗum ɓeddi waɗankima bayani goɗɗum nden de keɓta mana ko ɗum wi ngam ma hawsare nden feere mare hayre ma e nde jange nde ande bane fulfulde nden jangirte ande to ɗo wonde ɗum ɗemgal baba ɗum ɗemgal meɗen ko bolwiɗen fuu anen andi ko mbiɗen goɗɗo to wari dow nana ko mbiɗen ma to henana goɗɗum noon wawata heɓta bako mbi'eten bana anen ne keɓtirten ko na noon to hamɓe ma noon nulaɓe jomirawo nuloyiɓe ɗemgal yimɓe maɓɓe ngam ma to ɓe ngari ɓe bolwaniɓe tan ɓe andi ko ɓe hoodi ɗo kam bolwuɗa fuu bandiraɓe ma andi ko honuɗa ta waɗi garaje ko hitere bolwirɗa ɓe andi ko honuɗa ko na noon naneno kam noon joni bo bacci meɗen anda iri majum ma ta waɗi garaje ta yi suka waddanima ñiri bappandan ni giya to jo'indi dow hoore an ta waɗi garaje mo jo'inani dow hoore ma o jo'inani dow hoore ma o dilla o anda ko mbiɗamo ma hamɓe ka mbiɗa e jayri kan ɗum noon nane bo andi fule rewɓe to koɗo ɓe gaɗi to ɓe gaɗanima darɗe gaɗɗe andi ko ɓe hoodi to ɓe giɗi dilla nde ɗalaɓe suudu num ma a heɓtay to bo ɓe giɗi jooɗoɗa ta dillama ɗon ma ɓe andine ɓe gaɗantama bo a heɓtay e gite noon kaway noon bo to on dotti en ɓen ma tawi o tawi ɓiyiko e nder bacci goɗɗiɗi mo heftere nayi daranɗe kawai o darata baccel ngel e giya ngel nangi atal wuro ngel hooti nawa heto a dillayna mi wara mi tawma joni bo ayye bappa kaza a dillayna mi wara mi tawma ayye bappa kaza a wolwa e ngel wolwa ta wolwi gota e ngel wolwi sappo ngel dillata ballentana kadi bolle fartirangel gite kan andi ɗum woodi bone ko to joni nde hunde ɗum ɗon wayli to darti meɗen e ko andunoɗen pina tawa meɗen fuu e ɗum masa e ɗum halka hakkilo Allah dey reenu anda hunde ɗum e huusidde e meɗen en ekkitaki ɗum goɗɗo ɗum meɗen bo e softo jungo meɗen ɗemgal ngal noon darti meɗen e fina tawa meɗen ɗum ummiɗen tawɗen mawɓe meɗen e ngaɗa maganiji meɗen nane magani ɗo ko tefuɗa fuu to ɗum dabbawana nga waɗa e kaza ɗum heɓa goɗɗo garowo ko taƴa e go'o ko sirta e go'o ko ƴara e go'o ko hokka nga gene goɗɗo he giya nga ummake nga dilli joni bo yaha hawtoye mana asibiti to um baccel ma ɗum ma iri bano goɗɗum meyingel ko heɓingel ni a heɓa garowo daro tinin he giyama na ɗum waɗi magani ɗum bo kowa bo waɗi imani ɗum magani ɗum waɗake bo ɗo to bano iri ɓoggol mey goɗɗo ma ɗum andi ɗum yaajiki wani jawɗum heɗum ta wadda bo magani jamu to yari bo o tuuti bo he giya o hendiri e majum noon ɗum e yerda Allah amma joni henana ina to ni meyini tagu dilli amma hundeji ɗin ɗi humaji ko ɗum yoofi sharaɗine ɗi garete ɗum yoofitake ngam kowa ko tawi e wuro mum e heyyawo ɗum to tawi ɗum e cuuɗi mum en ni heyyawa ɗum hanum heyya mana ɗum hunde goɗɗum bana ɗum geetum ba ngam ma noon jogata ko ɗum ne handi he waɗa ka daruki ɗum bature mana ay ɗum yaha ɗum bature joni bature amunnam batal mbodi gotal ay ceede magal na seɗɗa ba ɗe ɗuɗɗe maman to on gadal meɗen ka ko wuja ko a haɓɓa iri ɓe andi ni dotti en fuu ɓe andi ɗum nane non ɗum bo he ɗum waɗo ya ɗum waɗake amma anen joni en fuu en joofi ɗum en joofi aadi meɗen fina tawa meɗen en joofi ɗemgal ngal ma ngal ɗon masa joni haka mina mi wolwani en mbimi toon joni bacci meɗen to e gatta garuwayja tokos tara ta yi baccel jewetati ma anda way daga tokos e tara ay hanji sha biyu jarkaji maɗa no hanji sha biyu gimi wayno e woni sha biyu ɗum ka o sha biyu mana mi heɓtayi sha biyu ɗum de kanji sha biyu mana goma e ɗiɗi to
wai 12 ɗon ma o yayno en 12 kenan ko to ɗum huɗum dilli jonta limgal ɗon dilla hakkilo a tawata enana hawsare nasti jalake keɓa boliro ɗemgal laamgal fulfulde ɗum sey ɗum saɗanma garɗo hu to wari he waɗa ka ƴafkuki ɗemgal heɓa waɗa irin e hawsa en gaɗata to Allah reni wama arsalna min rasulin min nulowawi nulaɗo illa koyna bilisani qawmihi e ɗemgal yimɓe maako ngam ɗume li yubayyina lahum ngam o waɗana ɓe wangaram ne ɓe faamirta ay li yufhimahum ma utiya bihi ngam ma o faamtina ɓe ko o wardi e majum ko o hokka to o wolwani ɓe ɗemgal maɓɓe ni hamɓe bo ɓe faamay kadi ɓaawo ɓe ɗum wi'iɓe ɓe faami to kadi ɓaawo ɗon fa yudillu llahu jomirawo sey majjina man yasha'u mo muuyi majjinki fuu gaɗa o heɓti ngam neɗɗo majjata sey heɓti taw to heɓtayi kan har joni anduki tefata amma heɓti hunde ɗum daane ɗum woni heɓti ka sare amma bo sey sali ɗum to ɗo ɗon woni majjere gaɗa heɓti sosai faami daane ɗum wi'i heɓti ka garal amma bo sey sali to hanjum woni majjere wa yahdi man yasha'u jomirawo handita mo muuyi handutuki wa huwa ngam hanko woni al azizu jaaliɗo fi mulki nder laamu maako wala goɗɗo ɓuri sembe maako e nder ne mo yiɗi waɗuki al hakimu baawɗo hanko wonte jo'inowo hunde e hande o jo'ina ɗum fi sunihi nder kuuɗe maako ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبير شكور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا نخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبير شكور jomirawo ɓangiɗo ceniɗo waddana en mana geccaji yimɓe naane annabo en ɓeɗinoɓe bako annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam e to hande geccaji garoji nder qur'anu kan kofiri mana koɗi fondi naway ɗi ɗuuɗi suratul baqara ɗum waddiɗi naane ɗo calinoɗen ɗi e nder suratu hudin ko to e tawen qissa annabi Musa e annabi Amuna e Fir'auna tawen qissa annabi Isa en tawen qissa annabi Hudu annabi Salihu en qissa e tawɗaka fu ko ka janginta feere ka hayre mana Qur'anu na on deftere dartiba on deftere diidaɗi na on deftere dartiba dartol hanjum wonte deftere tarihi ko ɗum wino ton daga mama en hanjum wonte mana dartol diidaɗi bo hanjum wonte dokaji gonɗi dow yimɓe ta nani woodi diidaɗi leddi woodi diidaɗi jomirawo ko jomirawo wi'i to ɗum Allah ko kerol ɗo to ɗum ƴatto hanjum woni diidaɗi nde nanɗa mi wima diidaɗi fu to feere e darti dartol bo hanjum wonte ɗum wi'i wane woni ɓi wane ɓe joɗake no kaza ɓe joɗake ina kaza ɓe gaɗino ina kaza to ɗum inde majum darti diidaɗi bo jomirawo woni dow moɗon gaɗon kaza ɗo ɗum lattake diidagol e dow moɗon gamma noon ta nani mi wi diidaɗi kendidira ɗum e darti to hayre dewtere qur'anu na on dewtere mana darti ba on dewtere diidaɗi ɗo kissaji ɗi jangeten geccaji ɗi jangeten ɗi annabo en ɗi fuu garoji ko ɗi famtinta en hanjum wonte yudillu llahu man yasha'u wa yahdi man yasha hanjum kawai ardinten ɗo mo garɗen fuu haala yudillu llahu man yasha wa yahdi man yasha batana ɓe labaran duniya ɓe labaran duniya da farko ga kanunsu ko habaruji aran da ko'e maji wadda mana ko'e maji ɗum wi'ata to ɗum wi'i ko'e ɗen ɓawa ɗon kadi ɗum wadda ɗum sankita ko woni less ko'e ɗen kadi kona noon to hanjum ɗo ɗon ma nde jomirawo o wi'i wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi ayi haala geccaji e silmino min nolowawi nulaɗo goɗɗo koyna e ɗemgal yimɓe maako no waɗi li yubayyina lahum mo wanginana ɓe tadi ɓaawo o wangini o heñi fa yudillu llahu man yasha'u wa yahdi man yasha'u e jomirawo halka mo muuyi halkuki e nder ɗon handita bo mana mo muuyi handutuki e nder ɗon to kadi banno e ɗum waari to haala geccaji annabo en kadi yeesoɓe tokkotoɓe jon jomirawo waddana en haala ɗiɗo o handitama o bo halkama non ɗum dillata ɗo gamma noon en tawatama geccaji ɗin eɗi juuti eɗi luggima
kawai to ko tefeten wangini haala wati he shaloɗen geccawol fu na waɗi ɗum waddingol ngam ɗum fooɗa ay ɓe jooɗakeno kaza ɗum waɗi kaza a'a jomirawo wadda ima nda wane e wane nda wane majji nda wane hifi nda wane e wane nda wane majji nda wane hifi to kadi hanka joni ɗum ardini anju jomirawo walakad arsalna haqiqa min nuloyi Musa annabi Musa bi ayatina ayaji amin ay kayefaji amin a jewenayi wa qulna lahu min bimo anukuruj qawmaka wurtin yimɓe maɗa banu Israila min zulumati daga ñiwre alkufuri keferaku keña ɗo en bolwino wigo keferaku gonga ɗum ñiwre kanna en godake nastuki nder ɗo ndaɗen ɗum ñiɓuɗum ɗum wela ila nuri fake jeygol juldanku ay al imani wa zakkirhum siftinorɓe wa'azaɓe bi ayyamillah e ni'maji jomirawo ay bi ni'amillah e ni'maji jomirawo ni ayyamullah na balɗe jomirawo ba inna fi zalika lalle nder ka mbi'aka ay at taskiri ma'ana ka ma'ana indaka wa'azu ɗum la ayatin wodi kayefaji li kulli sabberin e kala muyɗo fu ɗo ɗum noddiri muyɗo ngam laataki nder kissa kan annabi Musa waɗi muñal e ma'ana keferaku fir'auna ay ala ɗa'ati e dow mana ɗowtare anon ma latte muñoɓe shakurin yettoɓe bolin ni'ima e ne'emaji fir'auna ɗum waɗaniɓe ne'emaji amman ɓe gettayi annabi Musa e banu Israila hamɓe bo hamɓe wonte muñuɓe yettuɓe ɗo annabi Musa alayhi salam mo jam tabbitani ɗum wi'i nder darti fulɓe ɓe jooɗodakeno e annabi Musa bane mbinomi e rowani ngam wakkatire nde ɗum yino ko ɗum wiyata bulkano leddi Yaman pecci kan peccaki bulkano leddi Yaman hanjum sankiti leƴƴi ɗi fuumaji nane kan ɗum fuu annabi Adamu ma e ɗon leddi Yaman ɗon wonte e Adan ɗon wonte inare e jooɗino to kadi ɓaawo ɗum take ɗum bulkano sankiti nden kadi woodi saddu arim saylal arim ngol nder qur'anu ngol ɗon ma peccaki wurgo gon ɗon ma sankiti leƴƴi ɗin sey sankiti feere to fulɓe ɓe ngari ɓe jooɗodake annabi Musa e zaman annabi Musa na en nanino toon annabi Yusufa koɗo wari laamake gelle Misira kam en jangino ka e ton ko o koɗo bo o wari o laami gelle Misira koɗo kan shoraɗo ma na kadi han banu Israila en garti leddi Misira ɓe jooɗi ɗon darti ɗin kolli wiigo ɓe ngaɗi duuɓi ujineje 4 e ɗon bako annabi Musa hakkunde annabi Yusufa e annabi Musa ɗum heɓi duuɓi ujuneje 4 mana shekara 400 e hakkunde maɓɓe to kadi ashe kenan ɗo jooɗaki maɓɓe gelle Misira nden bo kadi hamɓe ɓe asali leddi Misira ɓen ɓe gejjitayi ɗum moye wari laamiɓe ngam ma noon ko noye ɗum yaari ɗum yawtori ni ɗum ɗon e nder ɓerɗe maɓɓe ɓe gañayi nde ɗum watta fu ni kadi laamu warta jungo ɓe ɓiɓɓe lesdi na noon ɗo joni ma ɗo gelle Dagawda no duuɓi caaliɗi ɓe ummakeno ɓe darake e dow ɗum hokka ɓe enci maɓɓe mana ɗum hokka ɓe laamu kare on andi laamuji maɓɓe ɗiɗo joni woodi laamiɗo kare en woodi bo laamiɗo fulɓe to kadi hey laati ɓe ummake ɓe darake sosai ɓe ngoodi janguɓe jande zaman sosai har majalisa ɓe jeeyi ɗum tarayya e dow ɗum hokka ɓe jonde maɓɓe ɓe jeeyi har jikki sarkin musulmi e dow ɗum hokka ɓe mana leddi maɓɓe bane ndi wontiri hamɓe ma ɗum hokka kare en fa e yeeso e laamaki leddi to e majalisa nde ɓe ngaɗi tinani ɓe yi to joni to ɓe joofani kabilaji famari ñamanoɗi e konu ɗi ɗum ñamuno konu ɗum ya ko ɗume kabila ɗum hokka ɗum enci hoore muɗum Najeriya ɗum ɗum huɓɓa hiite ngam ko ɓe gi'ay mana hay to guytini laamu muɗum ɗum asali ngam kare men hamɓe jeyi ɗo har Azare ɗo ɗum laamu maɓɓe ɗum inare maɓɓe fulɓe ni ngari tan mari inare nden jooɗake ɗum wonte fulɓe laamu ɗum inde majum laamu fulɓe ɗum ɓe gaɗata ɗum fu tutaje Shehu Usmanu bunu Fodiyo e tutaje ɗen joni ayi ɗo Misaw ayi Azare ɗo nden e neɗɗum wiyete e Gashuwa ɗo hanjum wonte ma'ana joni ta nani ɗum laamiɗo Borno to hanko wonte laamiɗo Katago e nder mantore mako ta yimo ma e Borno to hanko woni ma e Borno ngam funa ɗo wala laamiɗo ha Maliya ɗon wala laamiɗo hedemo Bature wari waɗi amma wala tuta Shehu Usmanu Fodiyo funa ɗo fiika
inare mana laamiɗo fiika ɗon maw laamiɗo woodi laamiɗo bolanko en woodi bo laamiɗo ɓe gizimanko en na ko iri ɓe laamorɗe ɗen ni ɗiɗi amma nde humaje ɗe bature wala nde usmanu kam ɗo kan ɗo nde usmanu ayi jama'are ayi ɗo ne ɗum wiyete gashuwa ayi ɗo azare katagum kenan nden ayi misau ayi gombe ayi bauchi ayi yola to ɗo ni ayi kano ayi haɗeja ayi katsina to hanje ni ɗe ɗon tutaje ɗen mi wawata limtuki ɗe ngam ma mi jogaki dartimaje kanje noyi amma ɗo har ilori ɗum yerebanko en ɗum ton wodi tutal shehu usmanu bunu fodiyo ɗum fu inde majum laamu fulɓe ɓe gaɗata ta nani ɗum waɗi sarkin fulani inare nden ni to yahanduno bo ɗum waɗa kadi bo sarkin hausawa ɗum waɗa sarkin bare bari ɗum waɗa sarkin kare kare ɗum waɗa sarkin komi nden gaɗa ɗon he ɗum waɗa ɗum yawo bo sarkin sarakuna to na noon bo hanko laamiɗo katagu on hanko woni sarkin fulani ɗum gama ɗum laamu fulfulde o waɗata laamorde kano inde mare gidan fulani laamorde kano nde joni inde mare wuro fulɓe gama noon ɗum huɗo fulɓe ngari mamayake ɗum e konuji shehu usmanu bunu fodiyo ekkitiniɓe no heɓe juulirta ekkitiniɓe no heɓe joɗorto e mu'amalat e ibadat fu shehu usmanu hankonte gadduɗo we'iti waɗi modiɓɓe inaje tutaje ɗen e laamorɗe ɗen gama noon helatti mana ɗum fulɓe gaba ɗaya inare nden to hanjum andi wonɓe ɗon joni dole ɓe gaɗa ka nanki nawɗum joni hawre nden nde yaari e jiki kebi e sokoto nde yaari mana joni haka shehu usmanu bunu fodiyo e ɗinani non maggotoɓe iri social media ɗum emin gi'a inare mana feddeji maɓɓe goɗɗi wala ɓe ngala kuugal banda huɗuki shehu usmanu bunu fodiyo e huɗuki fulɓe wiki aran ma fulɓe hamɓe gaddi bonondaji amma noon ɓe garino ɓe konino mama en maɓɓe ɓe ekkitiniɓe juldanku nden kadi bo joni har joni hamɓe gatta irin bonondaji ɗiɗɗin ɗin to hanjum wonte ko ɓe jogi musamman bano kambari en mana toon leddi hirna mana leddi kebi ɓe fu maɓɓe ko ɓe jogi wiigo shehu usmanu goɗɗo ɗan ta'addajo ɓe gaɗa ka wiki haalaji kalluɗi e dow mako so amma kadi joni to en muñi ɗum fu majum ay Allah wadda e ragare majum ɗum yaha ni ɗum warta ne ɗum fuɗɗirno kona noon ngam gonga kan nayo gonga to non ɗon fe'i e hanko hamɓe mana banu israila nda ɓe ngari ɓe hoɓɓe ɓe laamake misira kadi hamɓe asali ɓe leñol fir'auna hamɓe bo kadi fir'auna mana ɓe laamu asali inare nden kadi nawɗum nde ma e wari ɓe dow non no waɗi ɗum wi'ata haala o ɗo Abdullahi bunu Ubay mana munafikijo gelle Madina no waɗi o huɗete e mo ɓeddane ko foɗani o ɗum fu majum ɗum haala laamu duniyaru hitande ko annabijo sallallahu alaihi wasallam waɗa hijira hota Madina darti kolli wiigo hitande ɗum metaynomo hanko wonte laamiɗo Madina nde annabijo hooti sey latti laamu kam fu warti les annabijo sallallahu alaihi wasallam wala laamu lutti andi jowol kadi konnaku dole ummo maggo dow annabijo e maako jemma nyalawma to heɓano ne ɗum wadata e annabijo ɗum ya ɗum halki ɗum hanko kadda shikenan laamu mako warta shani laamu woodi matsalaji e fitinaji e nder shani muɗum Allah renu en to hanjum ɗo ɗon banu Israila en ɓen nde ɓe hoɓɓe yawtaki ɓe gondi annabo en amman fu e noon yimɓe fir'auna sey mbi he to fartiɓe gelle ɗen he jaggiɓe ma heɓe guyti hamɓe laaminoɓe ɓen kadi wo ɓe garti ɓe jaggi ta yi maadi joni iri daalaho misira ko yewton goɗɗum daalaji goɗɗi toɗi ɗi fu maji banu Israila ɓe gaɗi mahani ɓe ɗi hamɓe ɓe latti ɓe jooɗi kawai de ɓe gaɗa banu Israila waɗa ka mahanki ɓe amma hamɓe ɓe mahata ɓiɓɓe annabi Yaqubu mana ɓe annabi Yusufa nastido e maɓɓe zuriya maɓɓe hamɓe ɓe gaɗi ka jagguki ɓe gaɗi ka yarnuki bone ɓiɓɓe annabo en taniraɓe annabo en to e noon har qissa annabi Musa kadi wari bolle Allah luloyno ɓe annabi Musa alayhi salam e dow haala laamu gelle maɓɓe kadi Allah halkiɓe e noon ɗum wa zakkirhum bi ayyamillah sittinorɓe ni'maji jomirawo inna fi dhalika la ayatin li kulli sabberin shakur waskur indanɓe ya rasulallah id qala Musa wakkatire nde annabi Musa wino li qawmihi yimɓe muɗum uskuru ni'matallahi alaykum sittore ni'maji jomirawo ni'mani on is an jaakum wakkatire nde o hisnuno on min ali fir'auna
ay ko wakkatire nde ɗum hisniɓe alufi e mana yimɓe fir'auna ɗon sa'ire fir'auna jaggaynoɓe ɓe fuu maɓɓe jaggayno ittitinayi o e o gaɗa Allah halki fir'auna hisniɓe nden kadi o ace woodi ko lutti ngam hamana en qaruna en Musa Samiri en fuu eɓe ɗon nder banu Israila ɗon ɓeɓe hu leñol annabi Musa ngol e nder magol ɗon ɓe gangi ɓawo ɗum halki fir'auna fa ɗum ƴattake a yi'a bano a hisi ko a yi'a bano a hesi ngel ɗo ngel ɓe gidan radio americana to gaɗayno ana zaton mene mugun ya tafi ashe shegen na bayan gari ko yawa ana tsammanin mugu ya tafi ashe shegen na bayan gari ɗum tammi ma'ana ɗum halki fir'auna kan ɗum fofti ashe woodi ko lutti Musa Samiri e ɗon Qaruna e ɗon Hamana e ɗon ɓeɓe fu maɓɓe nder banu Israila ɓe gon woodi yedduɓe ɗon e nder banu Israila ɗum amma e nder maɓɓe woodi yeɗɓe woodi na yeɗɓe amma e jiki huɗuki ɗum huɗata banu Israila amma ɗum wawai ɗum huɗa Yahudu ha e wigo non ɗum ma Yahudu ɗon ma daga na en nanayna ɓiɗɗo annabi Yaquba goto inde mako Yahuda o gamma noon hala hamɓe mbiyete Yahudu ɗum amma Sahayoniya woni inde maɓɓe nde ɗum huɗirta ɓe Sahayoniya inde maɓɓe Sahayonanko en hamɓe wonte mana inde maɓɓe nde ɗum huɗirta ɓe amma banu Israila ɓiɓɓe annabi Yaqubu a huɗata ɓiɓɓe annabi Yaqubu e ɗon mbiyaymi hawre nde e joni waɗore hakkunde Palestinu e hamɓe Israila mi tammi woɓɓe tokki nanoɓe ha kabaruji fu e tokki e nana ko deke nanuki meɗen radio sarde o nde ɗum jalni ɗum ma tawi en giya e takki radio e nowru e nana to ɗum heññita ɗum min ko ɗum wiyami hanko ma mo anda ko ɗum wiwa o takkinga o heññi nde ma nga nowru mako e mo nana bo ta ƴamimo ɗume ɗum waɗi o anda wala ko o nani nder ɗon e lismiti radio bo woodi goɗɗo mo min giyayno Bulama nde wawi mo jogui radio e ɗum heññi labaru e ma ko ɗum waɗi min hande bo hanko fa o hettayi o nanayi ɗume ma bo radio e nowru nde ma to gam ma noon sabu he heɗito bo anda ko heɗiti nani ma to amma hawre nden ni joni ɗum ɗon hakkunde banu Israila e Palestinanko'en woodi kungiya goɗɗum mawɗum ɗum Shi'a wiyete Hamas na hanjum wonte na hanjum jogi laamu Palestinanko'en ba ɗum kungiya nder kungiyaji mana gonɗi e nder Gaza bo ɗum yebre wonde iga nder geɓe Palestine ɗon woodi Dippa Garbiya woodi bo Gaza ɗum heddi leddi ndin ɗiɗi Israila hendi ndi ɗiɗi ni e teti haɗiɓe laamu duuɓi e duuɓi ɗum joɗake nane asali ɗum leddi larabanko en na joni ɗon mbinoɗen kare en durwi wigo ngartira laamu en ɗum haɗi ɗum to hamɓe ma banu Israila ɗum ñamiɓe konu e zaman sahaba en ɗum partiɓe ɓe goni ɗon fuu ɗum lattini ɗum inaren juldanku nana Kudus kan nana julɓe ɓuuri handuki e maaru subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallam reƴama mana waɗi Isra'i ga gelle Makka yaki gelle Madina daga ɗon bo ɗum reƴi ɗum daga ne ɗum wiyete iga mana Baitul Muqaddas inare nde jomirawo ni anduɗo to ashe anen ma julɓe kenan en godi geɗal meɗen e Baitul Muqaddas ha e lattaki ɗon woni inare nde ɗum dañi annabi Isa alayhi salam Bethlehem e ɗon woni darti kolli wigo Bethlehem e ɗon woni e leddi Palestine ɗon e Galil kenan inare nde wiyata Jalil ko bo ɗum wiyata Kalil ɗum fu majum ɗum go ɗum inde inare woore to sey laati hamɓe ɓe ɗon ɓe gonno amma zaman juldanku nde ɗum wari ɗum noddiɓe faaki en juldankuɓe silmayi ɗum honiɓe ɗum partiɓe inare nden bo konu ñaami bo ay konu ñaami ɗum wona noon ɗum ay konu ɗum gonga to konu ñaami inare ay konu ñaaminde wala ko seko ma to nde ɗum jooɗi ɓaawo duuɓi ɗuuɗɗi sey woodi laamiɗo Ingila mo zaman ɗum e mo yiyete Hitler sey mo ummini hanko bo ra'ayi maako ngam ma yiki yoral hoore Yahudu'en ko ɓe ngaɗata fuu ɓe yora hoore en e fitina woni fuu ɓe ngoni nder ɗon bo ɓe nasti nder turai ɓe ɗuuɗi kawai mo ummi mo halkayɓe ɓe fuu
eɓe goni fu o halkayɓe kawai yahudu e woni fu o halkay ɗum kawai to jiki halkuki yahudu ɗon he lesɗe duniyaru fu kendi geɓe ɗiɗi america e ingila e ɗuɗɗum e faransa e kawti inare woore hanko bo hitila hanko jonte laamiɗo jamus hanko bo o hawti bano iri leddi japan en ni e lesɗe tokkiɗe gaɗa maako goɗɗe e nder ɗon heɗum latti ko ɓe mbiyata konu duniyaru ɗiɗaɓum alharbul alamiya assaniya konu duniyaru ɗiɗaɓum ɗum waɗi ka hawre har hitande nde ɗum wari ɗum faɗɗi hanko hitila nde ɗum faɗɗi hanko hitila lesɗe goɗɗe tokkiɓe fuu nguyti mana gaɗa lesɗe america ngal lataki maje ɗe sembiɗe america num e ingila e faransa lesɗe goɗɗe bo mana iri bano japan hanum bo sali tokkuki yi hanum bo heññitay ko hitila waɗayno heyɓe america shiryaniɓe bomji goɗɗi ɗiɗi gotum e gelle biyeteɗe hiroshima gote bo e gelle biyeteɗe nagasaki jaraniɓe bomji goɗɗi kulniɗi hanji waɗi heɓe gaɗi saranda ɗan to na duuɓi gaɗaji ɗo ma japan ɓe ngala ko soji en ɗum harminaniɓe waɗuki soji en e leddi maɓɓe ma ngam ma hawre fitina ɗum to e dow fitina gaɗuɗum ɗum nde ɗum lafi ɗum heññi maimako turanko'en ɓen ɓe cekkitana hamɓe banu israila ɓen leddi daga nder leddi maɓɓe nde turay heɓe ngari leddi larabanko'en sai ɓe parti larabanko'en wonɓe ɗon fu heɓe poppitani ɓe leddi gondi ɓe gindi inde mari leddi israila heɓe jo'ini ɓe ɗon hamɓe bo ɗum woɓɓe hulniɓe mi wi'ete gokka yeeso ɗo seɗɗa go ɗum taniraɓe annabo'en tinde ɓe taniraɓe annabo'en to ɓe do'anaka e haala lahira ma ɓe do'anama e haala ɗume duniyaru ɓe ndellata do'aji mama en maɓɓe e dow haala harka duniyaru ta karotiri e yahudu to na imanu maɗa ɗum sembiɗɗum to ni banu israila kabdata wallahi mo ɓuri sembe maɗa hede to imanu ma woni sembiɗɗum a lattake wolojo goɗɗo Allah hokkete karama ba ko bo a annabijo Allah hokkete mu'jiza ba nden tawde keɓa kalka banu israila amma noon kawai musulin juldanku dow wallahi wala bawanoɓe nda ɓe ɗon joni majalisa ɗinkin duniyaru ma wi'iɓe ɓe ɗalan faɗɗuki yimɓe nde weeti fu nawa yimɓe ɗirta to baɓe mbaɗa ɗo jen 300 400 nde weeti fu joni faɗɗaɓe Palestinu mi ɗasti daruki satellite joni ko korka nastoy ɗo amman ko mi acca daruki satellite ɗum faɗɗi wojen mutum 30,000 e ɓura lebbi ɓura 2 tan gelle bo to ɓe jehine annduɗa innal muluka iza dakalu qaryatan ifsaduha wa ja'alu izzata aliha azilla wa kazalika yaf'alu non ɓe gaɗata to on sittori woodi woɓɓe mbari soji en woɓɓe ɗo e zakibe en nde ɗum ɗuɗɗunti nde ɗum tuuri soji en ɓe njaha ɓe tefoya faɗɗuɓe soji en ɓen ɗon nde ɓe ummi to nde ɓe jeeyi komi ɓe mbirñay komi ɓe kalkay kawai no waɗi wallahi min ɗon tefa faɗɗuɓe soji en 10 e goɗɗum batana kore maɗa waɗanma kunu wima wala horde emi wa to horde bo wi'a nde emoyima ndaru nder suudu ɗon an jemi wuro wi'a noye ndaru nder suudu ɗon tomi ekkitinma ɗum jaha gaɗa ɗum taɓada on kaɓay tagu to yehi tefuki horde nden ɗon ngam hanko o anduno o tefa horde nden o wadda hokka ɗum ko to yehi kerol ɗiɗon kawtukon hu sey hen ndikon ɗiɗon kawtukon hu waɗay ka dirtuki kawai e jo'ina ko gaɗata horde tefaymi ndiko mora o daara ya hande en boni e tefuki horde dirtanɗa ɗum humajo mi wawa tefuki horde oyam ko na noon a wawa tefuki horde gamma noon komi he dirti jo'ini ko ngele kawtukon ɗiɗon fu he jo'ini no waɗi way walla horde tefaymi nde woni mi meeɗi mi waɗana ɗum ɓe wurwage dow cokali wala cokali e to e wagay on bo jomi nara jo'inta ka ngam mi keccel emi ndara cokaliyel ngel ma fa ata ngel woni he ɓe dadirtuki goɗɗum kadi wo he koɓo gonga nanga jeefetenga ma mi jeefoga wayno waɗi way cokaliyel tefaymi janngo mi tammi ɗum hokkaya cokaliyel a jam koɗano to ɗum e philosophy e ɗum yajjine ɗum wukke kotoye wonnere nde ɗum waɗanma ta ummake wataki iri mare naway hayre nden ɗon nden jata mbatoɗa gaɗa ka wonnere kawai gaɗa ka wonnere ɗum wima no waɗi mbiya ette ɗum wonnaniyan tefay mi woɗɗinki to hamɓe banu israila ɓe godi philosophy ɓe godi dabare noon ɗum
wallahi maadi jamiri fu joni hanka e leddi Gaza wallahi ɓe gaɗanidi bomji ɓe sankitini kacca bomji ɗi ɓe mari nawa dirta e maadi ba heto bulogel ma hawtata to ɓe gaɗi bom inare bulogel ma hawtata buloyel ma shondi latoto giniji mawɗi hawa 10 hawa 20 hawa 30 to ɓe ngari ɓe jippini bom kawai ngiya lattake shondi ɗum ruwi non ɓe ngaɗi ka waɗuki wayno waɗi way ɓe ɗon tefa ɓen ɗo yohunoɓe ñandere balɗe ɗen ton nastuno leddi maɓɓe mbari yimɓe hamɓe ɓe tefata ɓe ngodi bawɗe mbimi en fiɗuki neɗɗo e mo woni fu nde ɓe giɗi fu nda ɗo ɓe fiɗini woɓɓe nder Iran ɓe fiɗini woɓɓe nder Lebanon nde ɓe giɗi fu makami ɗum ɓe giɗi fu ɓe jaray ɗum e ɓe giɗi fu e sa'ire amma ɓe gatta non ɗum to ɓe ummake ɓe ngara ɓe gaɗa ka wakki wonnere ɓe gaɗa ka wakki wonnere to bo ɓe mbawantake Amerika hoore mum hulayɓe ngam ma ɓe taniraɓe annabo'en ɓe mbawantake to ɓe darake dow hunde ni wallahi wala keɗo sottina ɓe dow ɗum majum heydey mo imani muɗum yaari to he Allah walla ɗum to annabijo Allah walla mo waɗanamo mujiza halkaɓe to bo o wolojo ɗon bo Allah waɗanamo karama halkaɓe amma non kawai muslim wane tagu e yahudu ɓe ɓuri sembe tagu Amerika hoore mum Biden hoore mum nde wari jiki Benjamin Netanyahu ni o waɗi ko'angan waɗi ni heede Benjamin Netanyahu e wolwa emo waɗi ko'angan ni amma o ƴettata ma o wolwa ma ballentena daga fuɗɗuki hawre nden ɓe koƴoye girgin ruwawal gotal ngal girgin samaje 100 woni nder muɗum ɓe piiray ɓe jippoto ɓe gaddi ɓe jo'inani ɓe ɓadi jiki maɓɓe duniyaru wiɓe ni bona ɓe hamɓe e maɓɓofce maɓɓe ɓe kabda anon bo gaddon girgiwal ngal girgije 100 jippinon ɓe giya min gaddu min jo'inay ngal sabo ngam ko goɓɓe warayno nastana ɓeya ɓen kenan ɓe haɓe nastanima ɓe kenan ko wayna min gar min ballay ɓe ɓawa sabo ngam hulki hawre nden toyaja to woɓɓe ngara nastana ɓeya ɓen min jo'ini girgiwal ngal girgije 100 e konu girgije 100 fa iri ɗe konu eɗe dow girgin ruwawa ngota ɗon ɗe pirata ɗon ɗe jippoto to ngam ma noon banu Israila ɗum yimɓe hulniɓe ɓe ngodi do'a mamaji en maɓɓe e dow ɗume e dow duniyaru ko dari lamunnan lahira kam ɓe ɗali ɗum yawtake to tagu bo to o ɓurima e shani duniyaru amma duniyaru ɗum tefata hanko on ma duniyaru ɗum o tefata ɗum humajum nawa e Allah ɗum fondi man ay kal ɓurɗo fu wanum ɓuri ko amma to ɗum shani lahira ɗon jomirawo nasta e walla mo lahira halka mo duniyaru bane nanɗen waɗini annabo en saliɓe bane nanten bo joni uskuru nimatallahi o sittore ne'emaji jomirawo aleykum ɗe jomirawo ne'imanani on is an jaakum wakkatire jomirawo on hisnuno on min ali fir'auna leñol fir'auna yasumunakum daɗoge eɓe fe'inana on su'al azabi yangadaji ma'ana kalluɗi yuzabbihuna abna'akum eɓe ma'ana kirsa ɓikkon moɗon ay almawludina dañakon wa yastahayuna eɓe ngeɗina ay yastabquna nisa'akum eɓe ngeɗina ɓikkon mon ndehon bo liqawli ba'dil kahanati inna mawluda yuladu fi bani israila yakunu sababa zahabi mulki fir'auna ngam ma bi'ol boka en maɓɓe bokajo maɓɓe goɗɗo wi'iɓe ɗum daña suka goɗɗo e nder banu israila lattotoɗo sababu dilluki laamu fir'auna tamano e to mi yima ɗum dañatagel kay on dañingel bo o mawniningel kugal Allah ɗum dañingel ye hanko mawniningel e nder cuuɗi maako ngel mawni he nde ɗum dañingel ɗum nder ɓaade maako ngel mawni bo angel wonte sababu halkuki maako way ngam ɗum holluma jomirawo ko yiɗi fu noon waɗata inna fi zalika non gonnen ko wa fi zalikum e nder ɗi bolwaɗe ay al inja'u hisnuki awil azabu ko bo yangutuki bala'un woodi ma'ana jarraba ko jarraba ɗum e jiki azab e jiki fofinki ɓikkon ndehon inde majum in'amu ɗum jarraba ne'minki e jiki faɗɗuki ɓikkon gorkon bo ɗon bo ibtila'un ɗon bo on jarraba ma'ana ɗum masiba min rabbikum garɗum iga joomi on min rabbikum azin ɗum yangada mawɗum garɗum iga joomi on وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد jomirawo ɓangiɗo sheniɗo wi'i wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid jomirawo ɓangiɗo sheniɗo wi'i banu israila oy
ista'azzana rabbukum wakkatirde jomirawo moɗon andini la in shakartum oyto to on getti ni'imati ni'imaji an ɗi kesnumi on iga jungo fir'auna bitawhidi on gotiɗiniyam waɗɗa'ati on ɗowtanake an la azidannakum mi ɓesdanay on ni'imaji wala in kafartum hande to on kemnanake an jahattum on janciri an